أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا ربي واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان، والسلام Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, eɗen njaare deftere meɗen Manzumatu Naylil Ulumi lil Abdil Faqir Ibrahim al Mali. Eɗen njaare الفصل الثاني في تعريف العقل وذكر أنواعه. الفصل الثاني, faslu ɗiɗaɓiijo, في تعريف العقل, yahata ko e anndinde neɗɗo holko woni haqqille, وذكر, e jaŋtaade, أنواعه, nooniyaaji haqqille. O wi: والعقل أعدل ما الأناس تقاسموا، من كل أمر ليس فيه جدال. والعقل أعدل ما الأناس تقاسموا، من كل أمر ليس فيه جدال. حتى الطيور لها عقول إنها تبني وتنشئ وكرها تحتال. حتى الطيور لها عقول إنها تبني وتنشئ وكرها تحتال. وترى الغزالة حين ترضع بكرها تحنو إليه وتلحس الأذيال. وترى الغزالة حين ترضع بكرها, ene wiyee bikraha, ene wiyee bakraha, ko lugatayni. So a wi bikraha e bakraha fof ko gootum. وترى الغزالة حين ترضع بكرها تحنو إليه وتلحس الأذيال. لكنما العقل السليم لآدم والجن والأملاك فيما قالوا. لكنما العقل السليم لآدم والجن والأملاك فيما قالوا. ما في الورى إلا وأعطي خلقه وهداه ربي إنه المفضال. ما في الورى إلا وأعطي خلقه وهداه ربي إنه المفضال. أحصى وأحكم ثم أبدع صنعه وعلا عليهم ما له أمثال. أحصى وأحكم ثم أبدع صنعه وعلا عليهم ما له أمثال. دانت له الأكوان رغم أنوفهم وعلومهم في علمه مثقال. دانت له الأكوان رغم أنوفهم وعلومهم في علمه مثقال. يعطي ويمنع من يشاء لحكمة سبحانه لمراده فعال. يعطي ويمنع من يشاء لحكمة سبحانه لمراده فعال. E winndannde meɗen yawtunoonde nde, en mbino ganndal, annduɓe ene mbaɗi luural, hoko woni ganndal? Luural ene heen haa no feewi, hoko woni ganndal? Faslu meɗen gadanno yahanno ko في تعريف العلم, anndinde neɗɗo hoko woni ganndal. Mbiɗen ganndal ene waɗi luural, anndal ene waɗi luural. Holko woni anndal? Holko woni ganndal? Annduɓe ene mbaɗe ɗum ɗon luural. Hono ngal ɗon luural kadi waɗi to bannge haqqille. Holko woni haqqille? Haqqille ko sirru Allah e ɓinngel Aadama. Hay gooto anndaa to heedi. Wojjaani, ɓawlaani, raɓɓiɗaani, juutaani, hay gooto anndaa. Koko juuti, koko raɓɓiɗi, koko wojji, koko ɓawɗi, hay gooto anndaa ko haqqille woni. Kono noon ko kañum woni sirru taklifi. Neɗɗo, so a yi Allah ne hellifinir ma huunde tan, Allah ne fawa e maɗa takalifuuji tan, ko tawa aɗa jogii haqqille. Haqqille ko huunde foornde, ko huunde martobinde haa no feewi e ɓinngel Aadama. On ɗon haqqille noon, haqqille ene feccoo pecce ɗiɗi. Won ko haqqille miijotoo tawa ko daruriyu. Won ko haqqille miijotoo tawa ko nazariyu. Daruriyu, ngannduɗaa huunde nde ngannduɗaa ko lor. Haqqille so miijiima huunde loryankoore ene woodi. Haqqille so miijiima huunde nazariyankoore nde ngannduɗaa ko ndaarande ene woodi. Haqqille so faati e darura, so tawi haqqille o ko miijotoo ko, ko daruriyu, haqqillaaji ɓurondirta. Yimɓe fof ko gootum e haqqille ɗoon. Ɗum woni ko yiɗi haalde. والعقل, o wi haqqille, أعدل ما, ɓuri fotde e ndeen huunde, الأناس تقاسموا, ko yimɓe ene peccondira ɗum. Kala ko yimɓe peccondiranno, haqqille ɓuri fotde e feccere hakkunde yimɓe. Huunde kala ko feccanoo hakkunde yimɓe, haqqille ɓuri fotde so tawi haqqille o miijotoo ko daruriyu. Annduɓe ene mbiya, العقل أعدل الأشياء قسمة بين الناس. Yimɓe ahlul kalami ene mbiya noon. Al aqlu a'dalul ashiya'i qismatan bayna nnasi. Al aqlu, haqqille, a'dalul ashiya'i, ɓuri foccaade, ɓuri fotde e huunde, qismatan, to bannge feccere, bayna nnasi, hakkunde yimɓe. Annduɓe ene mbiya noon. So haqqille miijiima huunde daruriyankoore, yimɓe fof ko gootum e haqqille ɗoon. Yimɓe ɓurondirta. Cukalel ɓurata mawɗo haqqille, mawɗo ɓurata cukalel haqqille, debbo ɓurata gorko haqqille, gorko ɓurata debbo haqqille. Mbaɗen misaalu. Aɗa yaada e neɗɗo, oɗon njaha hakkunde ladde, omo hettuma yeeso, aɗa hetti mo caggal. Camtiɗa mo hakkille, hoore e hoƴƴudu, camtiɗa mo hello e hoƴƴudu. O yecciti, o wi, "Hol batte ko piiɗa kam?" Mbiɗa, "Ala, wona min fiima." O wi, "Hol piiɗo mi?" Mbiɗa, "Hay gooto fiyaani mi." O jaɓata. Ala, won piiɗo mo kay, ko aan fiimo ma walla ko goɗɗo fiimo. Kono o jaɓata piggal waɗi taw piyoowo woodaani. Ɗoon so tawi ko cukalel, jaɓata fiyaama taw piyoowo woodaani. So tawi ko mawɗo, jaɓata fiyaama piyoowo woodaani. So tawi ko debbo, jaɓata fiyaama piyoowo woodaani. So tawi ko gorko, jaɓata fiyaama piyoowo woodaani. Abada jaɓantaama wonde fiyaama taw alaa piiɗo ɗum. Haqqille jaɓata ɗum ɗoon. Ɗoon haqqillaaji yimɓe fof ko gootum. Ma walla mbaɗen misaal ɗiɗaɓo. Ngartuɗon nder galle, kon yaltunooɓe, ngarɗon tawɗon njawdi ene hirsa. Mbiɗa, "Hol kirsuɗo ndi ɗo njawdi?" Ɓe mbi, "Hay gooto hirsaani ndi." I holno ndi hirsori? Ɓe mbi ndi hirsi hoore mayri. Ala, hay gooto jaɓata. Foti ko gorko jaɓata, foti ko cukalel jaɓata, foti ko debbo jaɓata. Abada ndi ɗo njawdi ma ndi hirse tan. Won kirsuɗo ndi. Heddoto ko oɗon nganndi kirsuɗo ma walla on ngannda. Kono haqqille jaɓata wonde ko ndi hirsaandi, ala ko hirsindi. Haqqille jaɓata ɗum ɗoon. Ɗoon yimɓe fof, on ɗoon haqqille de, ɗoon yimɓe fof ko gootum e on ɗoon haqqille. Yimɓe ɓurondirta e on ɗoon haqqille. Mbaɗen misaalu tataɓiijo. O ari o wiima to Amadou woni, mbiɗa Amadou, o alaa ɗo, o yalti. O ari o wiima to Amadou woni, mbiɗa Amadou alaa ɗo. O wi haa holto woni, mbiɗa o alaa e nder suudu ndu, o ara boowal suudu ndu, o yaltaani nder suudu ndu, ko o jaltuɗo nder. Mbiɗa o alaa ɗo, o alaa nder suudu he, kadi o alaa boowal to. Alaa, o jaɓata ɗum ɗon. Ma o woni nder suudu ɗo tan, ma o woni boowal to. Kono haqqille makko jaɓata Amadou alaa nder suudu, alaa boowal suudu to. O ari o wiima holto Amadou woni, mbiɗa o alaa ɗo, o wi holto woni boowal, mbiɗa o alaa boowal to kadi. Alaa, haqqille jaɓata ɗum ɗon. Ma o woni nder suudu ga tan, ma o woni boowal to. Kono haqqille jaɓata o alaa nder suudu ɗo, o alaa boowal to. Haqqille jaɓata ɗum ɗon. Ɗon haqqillaaji fof ko gootum. Aɗa yaada e neɗɗo hakkunde ladde, ngarɗon tawron tuufeere ene jooɗi. Tuufeere ene jooɗi. O wi hol peewnuɗo nde ɗo tuufeere, mbiɗa hay gooto feewnaani nde. Haqqille jaɓata ɗum ɗon, ma wooda peewnuɗo tuufeere nde tan. Heddoto ko oɗon nganndi peewnuɗo, ma walla on ngannda peewnuɗo, kono hay gooto feewnaani tuufeere nde, haqqille jaɓata ɗum ɗon. Ɗum wiyetee daruri. So tawi haqqille miijiima huunde daruriyankoore, so haqqille huccinaama e huunde daruriyankoore, ɗoon yimɓe fof ko gootum e haqqillaaji, haqqillaaji ɓurondirta. Nden noon, holto haqqillaaji ɓurondirta? Haqqille so miijiima huunde nazariyu. Ko wayno mbiɗa mo, hoko woni feccere jeegoɓal 12? Mbiɗa mo, hoko woni feccere jeegoɓal 12? Omo yaawa yiitude, omo waasa yaawde yiitude. Feccere jeegoɓal 12 ko gootel. Nisfu sudusi 12. Feccere jeegoɓal 12. 12 so feccaama laabi jeegom ko ɗiɗi, feccere muɗum ko gootel. Mbiɗa mo hono foti feccere jeegoɓal 12? Ene waawi o miijo o yiita, ene waawi ma o miijo o waasa yiitude. Ɗoon haqqillaaji ene ɓurondira, wonnoo ko kaalɗa ko, ko huunde nazariyankoore, ko huunde miijateende. Kono misal gadinooɗo o, o fiyaama hello alaa piiɗo mo, haqqille fof jaɓata ɗum ɗoon. Alaa fof haqqille jaɓoowo ɗum ɗoon. Nden noon so wonti haqqillaaji ene miijo huunde daruriyankoore, haqqillaaji ɓurondirta. So haqqillaaji ene miijo huunde nazariyankoore, haqqillaaji ene ɓurondira. Jooni o yiɗi haalandema ko feccere arwaniire nde. O wi wal aqlu, haqqille, adalu, ɓuri fotde, mal unasu, ko yimɓe ngannduɗaa, taqasamu, yimɓe peccondiri ɗum. Al aqlu, haqqille, adalu ma, ɓuri fotde e nden huunde, al unasu taqasamu, ko yimɓe ne peccondira. Ko yimɓe ne peccondira, min kulli amrin, immoraade e kala fiyaaku noon mo ngannduɗaa, laysa fihi jidalu, mo sikke alaa e mum. Ko alaa sikke ko woni daruriyu ko, ɗoon al aqlu adalu qismatan bayna nnasi. Ɗum o yiɗi haalde. Wal aqlu, haqqille, adalu ma, ɓuri fotde e nder huunde, foti ɓuri fotde e nder huunde, al unasu taqasamu, ko yimɓe ne peccondira, Min kulli amrin, immoraade e kala fiyaaku noon, laysa fihi jidalu, mo alaa sikke. Fiyaaku mo alaa sikke o woni daruriyu, ɗoon haqqillaaji fof ko gootum. So wonti noon fiyaaku mo ngannduɗaa ene waɗi sikke, woni nazariyu, haqqillaaji ene ɓurondira. Ɗoon haala gasi, jimol gadanol ngol gasi. Ene mbeɗa jorti taw faamaama. O jokki, o wi, hatta ɗuyuru laha uqulun. Hay pooli ne njogii haqqillaaji. Annduɓe ne mbaɗi luural, so tawi ko wonaa ɓinngel Aadama ne jogii haqqille ma walla alaa haqqille. Enen ɓurɗen wiide tan ko kala ko wonaa ɓinngel Aadama alaa haqqille. Wonaa noon de, ene jogii haqqille. Ko alaa ɓinngel Aadama, hono mum e jogaade haqqille fof alaa. Mbeewa e mbaalu e nagge, hono mum e jogaade haqqille fof alaa. Ullundu e rawaandu e ngelooba, hono mum e jogaade haqqille fof alaa. Pooli ɗi njiyataa ɗi, hono majji e jogaade haqqille fof alaa. Hol dalil muɗum? Hol dalil wadde kullon ene njogii haqqille? Ene weeɓi. Sen nduttiima e Qur'aana jooni, Allah wi, "Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahayhi illa umamun amsalukum." Wa ma min dabbatin fil ardi. Hay huunde woodaani ko ene reɓa e leydi ndi, ko ene roɓa, ene yaara les. Wala ta'irin, wonaani ndiwri, yatiru bi janahihi, ndiwroori bibje muɗum ɗiɗi, illa umamun amsalukum. Gootel heen fof ko leƴƴi hono no mooɗon ni. Gootel heen fof Allah wi ko leƴƴi. So tawi ko leƴƴi kay, aɗi njogii haqqillaaji, ɗum ene fiɓi seeɗa. Ar nanngu dalil goɗɗo. Allah wi Annabi Suleymaan, "Wa tafaqqada ɗayra." O ƴeewti ndiwri makko. Fa qala ma li la aral hudhuda. O wi, "Hoto hudhud woni? Am kana min al ghaibina." Mate ko birniiɗo. "La u'azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubinin." Fa makusa ghayra ba'idin. Nde hudhud o ari nde, fa qala inni ahattu bima lam tuhit bihi. Mi yi'i, mi anndi ka annda. Ndiwri wi ni Annabi Suleymaana. Ndiwri ndi wi Allah anndini kam ka annda. Holno ndiwri anndirta ko Annabi Suleymaana annda, tawa ndi alaa haqqille? Ndiwri ne jogii haqqille, ndiwri ene haala. Ko heddi ko Allah, ko muumni ɗum, ko muumanteeji kaalata. Kono noon jogaade haqqille, ene jogii haqqillaaji de. Fa qala ahattu bima lam tuhit bihi. Ndiwri ndi, Hammadi Malal goowowel ngel, ndiwri annene, hudhud, mi annda pulaar muɗum. Hudhud o wi Annabi Suleymaana, "Mi fiiltiima ka annda, mi anndi ka annda." Ɗum ko go'o. Geɗel ɗiɗaɓel ene toon, hatta idha ataw ala wadi namli, nde ɓe ngare annene caangol korndolli nde, qalat namlatun, korndollu ngootu wi, qalat namlatun, ya ayyuhan namlu, udkhulu masakinakum, la yahtimannakum Suleymaanu wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Ndiwri wi ni Annabi Suleymaan, korndollu mbiyammi, njaafoɗa, korndollu wi ni Annabi Suleymaan, korndollu ndu ngu wi, ya ayyuhan namlu, no annduɓe mbirata, balagaaji 10 ene konngol korndollu he. Ya ngu ewnima, ayyu ngu hertini, ha ngu waɗi tambihu, ya ayyuhan namlu, udkhulu ngu yamiri, masakinakum ngu waɗi idafa, ngu laafi. La yahtimannakum ngu haɗi. Noon, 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 konngol ko korndollu ngu haali ko, annduɓe balaga itti heen geɗe 10 e nder konngol korndollu. Nden noon, kulle ɗe eɗe njogii haqqillaaji, kono noon kunuɗe majji koko muuma, ɗi mbaawa haalde. Ɗum waɗi Allah wi ɓinngel Aadama, "Khalaqal insana, allamahul bayana." Allah tagi ɓinngel Aadama, anndini ɓinngel Aadama bayana. Bayana woni laaɓtinde haala mum. Ɓinngel Aadama ko woni e nder mum ene waawi haalde faamo. Kella keddiiɗe ɗe noon mbaawa haalde ko woni e nder mum en faamo. Ko ɗum tan seerdi men e kulle keddiiɗe ɗe. Kono jogaade haqqille hono majje e jogaade haqqille alaa. Baabam, Yalla yurmo ɗum, yaafo ɗum. O wi kulle ne njogii haqqillaaji. O wi hay ñuuñu, so a yiɗi warde ñuuñu, so junngo ma woofi ñuuñu ngu, ngu doganan ngaska maggu. A yiɗi warde ñuuñu, ñuuñu ko kullel tokosel, ko fiɗata ko. Enen nganndi ñuuñu. So a yiɗi warde ñuuñu, a woofi, junngo ma woofi ñuuñu ngu, a heɓi ɗum kono noon maayaani. So haftiima tan, doganta ko ngaska muɗum, doganan ngaska muɗum, mbele ma wota warde ɗum, wadde ene jogii haqqille. Ɗum woni o wi hatta ɗuyuru, hay ndiwriiji, laha uqulun, ene njogii haqqillaaji. Hol dalil mum? Innaha, ndiwriiji ɗi, tabni, ene maha, wa tunshi'u, ene puɗɗa, wakraha, cabbuli muɗum, tahtalu, ene pewja. Ndiwri no feewnirta sabbunu mum ni, so a ƴeewi, yaha ƴeeworoya kuɗon gootel gootel, adda kuɗi, Adda ɗi kuɗi ko kecci, ɗi ko joorɗi, saña, waɗa ndaani, nanna ɗo, yaltina ɗo, nanna ɗo, yaltina ɗo, haa fewna sabbundu muɗum, acca heen damal to naatirta. So naati, waɗa lekkon cewkon les to, fawa e dow mum woofoonde muɗum. Ara juuro e woofoonde nde, waasa ñaamoyde. Mbela ma nguleeki yana woofoonde nde, haa woofoonde nde tolƴine. So tolƴinaama, yalta yiiloyo ko ñamminte, ara yar, ara ñammina ɓinngel muɗum. Ɗum ene jogii haqqille. So ɓinngel ngel yehi haa mawni, ƴetta ɗum, weddoo ɗum, ekkitina ɗum noon e diwra. Jogii haqqille. Doomuru hono mum e ƴoƴde fof alaa. Enen mbiyata doombel ŋata wutta, ŋata neɗɗo wutta ɗum tawa ene ɗaani. Waandu hono mum e ƴoƴde fof alaa. Kulle ɗe fof ene njogii haqqillaaji. Ko on anndu, on masala mo annduɓe yaari o, ko e on minen min ngabbi. Min ngabbaaki e masala biyoowo kulle ngalaa haqqillaaji ɗi. Kulle ɗe ene njogii haqqillaaji de, ko seerndi meɗen e majji tan, ko ɓinngel Aadama ene hokka bayaanu, woni haalde faame, kullon keddiiɗo kon kunuɗe mum en koko muma kaalata faametaake. Kono noon enen njogii haqqillaaji. Ɗum woni o wi hatta ɗuyuru hay pooli, laha uqulun, enen njogii haqqillaaji, innaha pooli ɗi, tabni aɗi maha wa tunshiu aɗi puɗɗa wakraha cabbuli majji, tahtalu aɗi pewja. Ko hiilatu, ko feere, ko ƴoƴre. Wa tara al ghazalata, ko al ghazalu wonno, al ghazalu woni lella. Sa wi al ghazalata wonti naange. Kono noon ko daruratu shi'ri o ɓeydi heen ta o, o wi wa tara al ghazalata. Nde wonno ene jogii qarina mo ne tindina wona naange faandita, hina turdi'u bikraha o, nde muyninta ɓinngel mum nde, ɗum tindini ghazal o faanda heen, ghazalatu o faandita heen ko lella, wona naange faandita heen, nde wonno naange muyninta. Wa tara al ghazalata, aɗa yiya lella, hina turdi'u bikraha, nde muyninta ɓinngel muɗum, ene wiye bikra, ene wiye bakru, ɗiɗɗi fof ko ɓinngel. Tahnu ilayhi, yewna ɓinngel ngel, oñano ɓinngel ngel, wa tulhasul azyalu, laaciki wona e metteede. Nagge so ne muynina ɗo, mbaalu so ne muynina ɗo, ɓinngel muɗum so ari ene muyna, njiya ene urno ko'el ngel, ene laaƴo ɓanndu ndu, ene laaƴo, ene metto laaciki, wona e laaƴaade laaciki, ko ene yiɗi ɓinngel muɗum, ene anndi ko ɓinngel muɗum. Sa addi ɓinngel gonngel muynirta noon, jaɓata ɓiɗɗo goyɗo muyna e mum, so ɓinngel gonngel ari tan fettan ɗum. Wadde ene anndi huunde, ene anndi ɓinngel muɗum. Wa tara al ghazalata, aɗa yiya lella, hina turdi'u, saanga nde muyninta bikraha ɓinngel muɗum, tahnu ilayhi, yewna ɓinngel ngel, oñano ɓinngel ngel, wa tulhasul azyalu, laaceeje ɗe mette. Lakinnama o heɓɓitiima. Ɗe kulle fof so ɗe njogii haqqillaaji, wadde hoko seerndi ɓikkon e kulle ɗe? Ɓinngel Aadama jogii e haqqille ko martabata biyeteeɗo al aqlu salimu, haqqille kisɗo, haqqille timmuɗo, ko ɗum ɓinngel Aadama jogii. Kullon keddii kon ene njogii haqqillaaji ɗi, kono haqqillaaji ɗi timmaani. Hoko woni haqqillaaji timmaani? An mbiɗa jooni nayi ene njogii haqqillaaji wona. En njaari nagge ene jogii haqqille. Kono addu ɗo ñaamde tan hakkunde mum e ɓinngel muɗum, ɗi ngona ene ferondirde jooni aɗi kaɓa batte ñaamde nde. Nde wonno haqqillaaji ɗi kiɓɓaani. Kono neɗɗo e ɓinngel mum kaɓata batte ñaamde, cooɗoto haa juuɗe mum en laaɓa, njooɗo, njoƴƴina laal ngal, ñaamira sees sees. Kono sa addi ɗo en ko enen ñaame tan, nagge e ɓikkon muɗum, jooni jooni ɗi kaɓa. Jooni jooni ɗi kaɓa batte ko ñaamatee ko. Gertogal ne jogii haqqille, sa ƴetti cofel mum tan dogante, ene jogii haqqille. Kono noon haqqille o hiɓɓaani, so ɗi njiiti ɗo ko ene ñaame tan, yummiraaɓe ɓe e tokoson kon ngona e fooɗondirde jooni jooni ko ene ñaame ko. Lakinnama al aqlu salimu, won noon, kono noon haqqille timmuɗo li aadamin, li bani Aadama, o itti heen mudaafu o. Haqqille timmuɗo jeyi ɗum ko ɓikkon Aadama. Wal jinni e jinneeji ne njogii haqqille timmuɗo. Wal amlaaki, maleykaaji ne njogii haqqille timmuɗo. Fii ma qaalu, e ko annduɓe kaali. Ɗiɗo tati, ɗiɗo leƴƴi tati e ko Allah tagi ko, ɗiɗo njogii aqlu salimu. Keddiiɗi ɗi ene njogii haqqillaaji kono wona aqlu salim, wona haqqille timmuɗo. Kono noon ɓeeɗo tato, ɓikkon Aadama e jinneeji e maleykaaji ene njogii haqqille timmuɗo. Lakinnama al aqlu salimu, haqqille timmuɗo, li aadamin ay li bani Aadama, woodani ko ɓikkon Aadama, wal jinni e jinneeji, wal amlaaki e maleykaaji, jam'u malakin, fii ma qaalu e ko ɓe kaali. Ma fil wara, alaa e winndere nde, shay'un hay batte, o itti mubtada o, mubtada o ene momte kono ene famɗi. Ma fil wara, alaa e winndere nde, shay'un hay huunde, illa wa u'tiya khalqahu, sana taweede ene hokka tagooji muɗum. Kala ko Allah tagno, o hokku ɗum tagooji mum haa timmi. Wa hadahu rabbi, joomam feewni ɗum. O wiyata ɗum ɗo ko mbatiri, haadi ko mbatiri tan, muña mi hokka ɗum junngel gootel, ma walla gitel gootel, alaa. Hokkete juuɗe ɗiɗi, hokkete koyɗe ɗiɗi, hokkete laacel muɗum, fewnante hoore mum haa feewa, waɗe gite mum haa feewa, hunuko mum waɗe haa feewa, ñiikon mum mbaɗe heen haa feewa. Huunde fof koko hokka tagooji muɗum. Ɗum woni a'ta kulla shay'in khalqahu, ko annabi Muusa jaabtori Firawna ko. Nde o wi, "Ma rabbukuma ya Muusa?" Firawna wi mo, "Rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu." Huunde fof Allah hokki ɗum tagooji mum haa timmi. Wiyata ɗum ɗo ko tenkere, muña mi waɗa ɗum koyngel gootel, ala, hokkete ko koyɗe ɗiɗi, hokke bibje muɗum ɗiɗi, hokke gite mum ɗiɗi, hokke hoore mum, hokke ñiiƴe muɗum, hokke hunuko muɗum, hokke hinere muɗum. Kala ko Allah tagno ko timminɗo, ɗum woni Allah wi, "Fa tabarakallahu ahsanul khaliqina." Allah ɓuri moƴƴude e kala baawɗo tagde, kala baawnoɗo tagde Allah ɓuri moƴƴude e tagooɓe. Ɗum woni ma fil wara ala e windere nde shay'un hay batte, illa wa uɗiya sana ene hokka khalqahu tagooji muɗum, wa hadahu rabbi. Haɗani hokkama tagooji mum de, Allah fewni ɗum caggal nde hokki ɗum tagooji. Nde o fewni ɗum ha o pari, o handi ɗum, o watti ɗum e laawol. O watti ɗum e laawol anda no wuurista. Tenkere no andi no wuurista. Mbatiri ne andi no wuurista. Ullundu ne andi no wuurirta. Mbeewa ne andi no wuurirta. Nagge no andi no wuurirta. Ngelooba ne andi no wuurirta. Kala ko Allah tagno, ndiwri, foondu, dutal, ñaaral, pural, hammadi, hoƴƴudu, malal, gawwowel, kala ko Allah tagno ene jogii, ene andi no haani wuurirde. Ma fil wara ala e windere nde, illa ma fil wara ala e windere nde shay'un hay batte, illa wa uɗiya khalqahu sana taw Allah hokki ɗum tagooji mum ha timmi, wa hadahu rabbi joomam handi ɗum, innahu ay joomam, al mifdalu ko kewɗo ɓure, kewɗo ɓural. Mifdalu ko mif'alun min al fadli, kewɗo ɓural. Sa miijima tagore nde, a annan ɓural Allah ala to haaɗi. Hunde nde fof ko jurmiɗo ɗum, kanko woni Rahmanu, kanko woni Rahimu. Ahsa o wi Allah hiisima, wa ahkama Allah ŋeñini, summa abda o yoɗni, sun ahu tagore makko. Sun Allahi allazi atqana kulla shay'in. Allah ko noon wi e Qur'ana. Tagore Allah, tagore nde, atqana kulla shay'in. Hunde fof koko fewna ha yooɗi kaddi yoɗgol. No Ghazali wirata ni, ma fil imkani abda'u mimma kana. Ma fil imkani, wawa newade abda'u mimma kana, ko ɓuri yodde ko newino ko. Ngol ɗo konngol addani mo haala ha no feewi, kono ko ngol goonga. Ko aya Qur'ana wi noon, sun Allahi allazi atqana kulla shay'in. Tagodi Allah mo ganduɗa yoɗni kala hunde. Ɗum woni ahsa Allah hiisima. Wa ahkama Allah ŋeñini, summa abda o yoɗni, sun ahu tagore makko, badi'u samawati wal ardi. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Sun Allahi alladhi atqana kulla shay'in. Ahsa o ene fooɗani sun ahu mbela ma won maf'ul muɗum, wa ahkamahu ene fooɗani mo mbela ma won maf'ul muɗum, abda o ne ene fooɗani mo, ɗum wiyete babu tanazu'i. Ahsa Allah hiisima, wa ahsa kulla shay'in adadan. Hunde fof mo andi limore muɗum. Wa ahsa Allah hiisima, wa ahkama o ŋeñni, summa abda o yoɗni sun ahu tagore makko. Wa ala alayhim o towi e dow maɓɓe. Ma lahu amsalu o ala yeru. Kulle ɗe fof o tagi ɗum ha pari, o wi hoore makko, "Laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir." Subhanahu wa ta'ala. Danat lahul akwanu, windere nde fof yankinanima Allah. Al akwanu ko jam'u kawni. Binde ɗe fof jankinanima Allah, raghma unufihim, e weli añe maɓɓe fof. Aɓe mbiɗi, ɓe njiɗa fof, ɓe fof ɓe jankinanima Allah. Ko Qur'ana wi noon, "Walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi taw'an wa karhan." Aɓe njiɗi, ɓe njiɗa fof, ɓe jankinanima Allah. Nde wonnoɓe fof aɓe ceetto Allah ne woodi. Danat lahul akwanu, windereji ɗi jankinanima Allah. Raghma unufihim, e yiɗi, e weli añi maɓɓe kamɓe fof. Wa ulumuhum, gande maɓɓe fi ilmihi, so waddama e gandal Allah. Misqalu zarratin, wonata kono gabbel paggiri foti ni. Misqalu o ko mudafu, mudafu ilayhi o itta. Ene sella kono noon ene famɗi. Wa ulumuhum fi ilmihi misqalu zarratin, ko misqal zarrayel gotel. Nde jimanmi ngol ɗo jimol ceernam en wiya Mustafa Imran rahimahullahu ta'ala. O wi ala, misqal o heewi, gandal maɓɓe e gandal Allah wonata hay misqalu o. O haali goonga. Danat lahul akwanu, binde ɗe jankinanima Allah, raghma unufihim, weli añi maɓɓe fof. Wa ulumuhum, gande maɓɓe fi ilmihi e gandal Allah, misqalu ko gabbel paggiri. Yu'di, Allah ne hokka, maf'ul yu'di o kono itta. Al hikmata, yu'di al ilma wal hikmata, omo hokka gandal, omo hokka ŋeeñal, man yasha'u mo wela. Wa yamna'u, omo haɗa, man yasha'u mo wela. Mo wela o hokka gandal, mo wela o waɗa human binne, mo wela o waɗa karallo, mo wela o waɗa muddiɗɗo, mo wela, ko wela fof ko ɗum yahata e windere nde. Yu'di, omo hokka, wa yamna'u, omo haɗa, man yasha'u mo wela, li hikmatin, sibi ŋeeñal makko. Subhanahu, senaare woodanimo, fa'alun, ko baɗowo haa no feewi, li muradihi, kala ko muuyi, kala ko muuyi e tagore nde, ko ɗum yahata e tagore nde. Yu'di, Allah ne hokka, al ilma, maf'ulu ko ko momta. Yu'di al ilma wal hikmata, omo hokka gandal e ŋeeñal, man yasha'u, mo wela, li hikmatin, sibi ŋeeñal makko e gandal makko. Wa yamna'u, omo haɗa Gandal omo haɗa ŋeñal, man yasha'u mo wela, li hikmatin sabi ŋeñal makko. Subhanahu senare wodanimo, fa'alun ko baɗowo ha no fewi, li muradihi kala ko muyi ko ɗum yahata e windere nde. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.